Docteur Cheikh Oumar Anne, ministre de l'Éducation nationale, maire de la commune de Ndioum. Mi salmina dendangal bandirabe wonbe dobe e inde makko. Inde makko e inde premier adjoint au maire de Ndioum, monsieur Oumar Diaw. Mo ganduda ko do fonno arde joni min gondo do ene digiral gal kono non bandundu woppani enen nyaago Allah enen fof nyaago no den bu Allahu rukku jam bandirabe subalbe rendu subalbe international monsieur le maire Cheikh Oumar Anne wi mon Allah jaarama on jaarama o salmini mon o ñagani mon Allah yo Allah ruttu mon teddugal o wi mi somi arido yomi bis monombo madame Cissé Aissata Aw min non wana kanko bismo romi ko keynamo hono monsieur Cissé sabu Aissata Aw ko do e njum jeya minen njumonaabe jangoy nobbe podor ne min dañi entrance 1985 ko minene makko ndendi ton classe gila 6e ha 3e donc ko neddo mo ganduda ma taw Allah wadino ko sumare komi wiyata ko serni julabe ko hajuji donc gor fof ye haaju mudum kono non Allah nde wonno nde trasar aduno nde gor fof rendini dum halni dum be yewndirte be hawrar e be wontira ma taw juubi tafantati joni Allah hawridini amen do enen jum kadi Allah wadi dum e dow welem Allah wadi dum kadi e dow teddugal te ko bandam yen teddinimo inviti mo mbani mo maren mumen e lamba mo bara do enen jum madame Cissé Allah jaarama jaarama min non mi waawambo bismade no mbimi ni ko do enen jumo jeya sabu dum hay so wona teddugal ngal wadana ngal do ko woda do e njum ko ina heewi e njumonaabe in be ganduda ngoda ko dum e der wuro ngo omo jogi do sehilabe omo jogi do musibe omo jogi do be o jangidi e mo jogi do kadi be o liggundirta ha hande sabu dum mi yido ene equipe makko Babacar Gueye mo ganduda ko bi Khadifal Khadifal ko bi lamtor fal e demba fal e raki jinde e mboya e samba jinde fatima li njidi may bab donc o woni do addi do bi addi mo do ene galle tanum addi ma do jeya sabu dum ko tanum jinde aliw donc awona do kodo ngonda kodo mum non ko Cheikh Oumar Anne minen kama wona kodo amen ka bandiragel amen dewel woni do kodo amen hande ko keyni amen hono monsieur Cissé bismillah mada yo Allah teddinmo kadi amin nyagonoma Allah no ciurirda bandiraade amen debbo yo Allah surduma non sabu dum sa surano mo sa wallano mo so jagano e balabe ma min jeetay makko ko min jimbo ko ha min totti mo gal do teddugal dum non annene yo Allah teddini dum non monsieur le maire Cheikh Oumar Anne o wima o bismimaamo do ene wuro ngo wuro ngani ko dendu don kadi mbadda do ko hunde ne ganduda ko heno hodi jamma e nyalawma development wallude yimbebe ƴewde holko jiri holko woni caɗele mumen do noddimbo fo o noto ɗumen Allah adi
enen hal pularen biara nay ko keewi ko fo ngañani hode département podor de ina nyaagi Allah ndi Allah rokkata dumen hobbe waabe no mani ina nyaagi Allah ndi Allah rokkata dumen rewbe waabe no mani so Allah rokkani dumen ne an kambo Allah addi o ha jettida yo Allah suure yo Allah selin dole yo Allah aynunde reena ko bawnda hik e ko bawnda ramane fof yo Allah rendin ha heewa waddum choy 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 kontina e waddum ba nafde bande hen bandiraabe min koy jom troga men be jeyami amul hore min nene mi bis moma kadi e yinde subalbe subalbe jumanaabe subalbe département de podor subalbe rendo subalo international kala do biddu cubalo woné aduno ade jeyay inde do fed dum non ganda ko badda do ko a wadana dum jumanaabe tan ala badanda dum ko département de podor badarda dum ko senegal fof badanda dum ko subalbe sous région fof do ha canada kala do biddu cubalo woni jeya may teddugal badda hande gal yo Allah rutuma teddugal bandiraabe jammo jengi ko yinnode wiide modon tan monsieur le maire salmini won onon bibbe subalbe monsieur le maire bismima keynum monsieur cissé donc o totti mon do enveloppe nendo ene e representant mo gardumi on o totti mon enveloppe tema der ujuner onon subalbe yon baldi tor programme modon so Allah lamdu jabi sen pari mami noddu patron modon mi tottudum monsieur cissé ko an woni kodam bismillah madame cissé yo Allah sellin dole yo Allah fer lawol gol ha fer ndewa hen yo gol wano fargo Cheikh Oumar Fouti woni Allah jaram on jaram bandirabe mi salmini mo.